money for, I want the unknown. Madawayani, music I'm gonna jarani. Bingalam, miani no fe, halam kuke, halam motonma, me benende, me padma, bene kalma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya karma. Neɗɗo sine ama kala ko yi o tampata kala ko annanɗa hoorema mi haɗaynoma ɗum bamma no haɗama ɗum joni ka mawɗo kilifajo soit responsable neɗɗo noon kala ko yeehi comportement makko ko waɗat reflété ka galle makko a nani ko ya wakkilo a reewa a naata e cakane ka moƴƴo ka ɓi moƴƴo si a yeehi ko ya wakkilo anda ko jande naɓuma a nani Allah waɗane jam Allah waɗu barke ka yejjutu ko accuɗa ɓaawa ko nani tout cœur avec toi wakkiloɗa boyi ay bien jonde Allah une heure de temps tel heddanma sa rena ka tardo amin ay semen jeri o mo andon waya ngandana
aissata ya suudu ma gadda bagage ma ngara njehen mi yahani ah kuna yahay Aïssa umu adde bagage ma jaada yumma baba mi yahani an kam aɗa seli an hakkude ma ala wawi wiide an min de garmi ɗo mbima mi yaade njehen galle fof cakka caltore yaade umu yaade yumma mi yahani mi yahani ya dañi sago ma ko ni jinno tinna wallam ko ni jinnoɗa cikkunɗa maaro haɓɓi kam e galle ma he ko étage ma o cikkunɗa maaro haɓɓi kam e galle ma he ko maaro ma e nebam ma cikkuɗa ham maaro haɓɓima kam e galle ma he ko kilimaji ma e karoji ma ko ɗum ɗo o set haɓɓuno kam e galle ma he gati mi andino somi yeehi ko gondugal bongal wonnirta ɗo gati hay goto ala jot fiide wiide topitade jahagal Aïssa holko jottidirɗum hakkunde ma mbimami ko kalanmami ko ɗum woni ko woodi ko holko jottidirɗum hakkunde ma somi ɗo wonno Aissata meeɗa tukkitade daare kam sah mi haalde mum ne jaabo kam sah miɗa wiya ɗum yini ene salo mais an meeɗa baɗa oto yejjit mbimami ko an rewɗa ɗo an sa nehno Aissata needi ndi poɗɗa neede mo ndi a wiyatama yo ara yaha galle ma solo yaade ko hande ganduɗa min hani min pon nedi Sammon- sappo e ɗiɗi min wonde makko yumma ko jibi mo tan kono gila mo heeɓi yontere ha hande mo heeɓi duuɓi sappo e ɗiɗi ko min wonde mo an hande ganduɗa min hani an noon ka jiɗɗo tinede hayma eɗo e duggere guerte de adama an kam ko wone ma an i kono wona bone min mbima komi namdima so wona bone min mbima mbimi walla ka jiɗɗo heɓdemi kadi ɗo e nder galle he an noon a fawi ɓurde ni jogoɗa jeɗɗi gurnam ma probléme sur probléme min tawi a yen ɗo ko jiɗɗa yiide mum ko ɗum ɗum woni ko jiita e mum kono min noon kala ko gaddanɗa kam kala ko cokkuɗa mbiɗa wawi jarade ko ɓuri ɗum an aɗa andi ɗum ni an aɗa andi ɗum ni ko mbatta ɗo koko min ɓuurma wawa ɗum cikkunɗama tan min ko kecce haɓɓi kam e galle ma heɓat wona an wona demma hay goto ala jot wiide en toppito oɗo sah andude ko musimu walla ko wone makko mais an minen somin toppitino ko Aissata hande ma taw ɗo omo jooɗi jonde ma a hokkanimo exemple moƴƴo a hokkanimo kanko hande ko yimɓe mbawi dar ni an min jibina ɓiyam aɗa ara an aɗa waɗa ordinaire holno poɗɗo nehirde ɓiyam ko an hande nehirtum ɓiyam ko hande kalanta kam ko an jibini ɓiye ummu ko hande kalanta kam ko an jibini ɓiye mi gaccata kam e makko mbiɗa walde makko mo heeɓi yontere o waala woyde so fawgi ko min so sellani ko min somo yaha école ko min so wuppanama ko min indena yejjitino ko an jibini mo nden handoma wallude makko handoma wallude makko ay min woto haalnam ka ndeda kadi anen kalamami ko ummu wat modèle langage ma adam ay min ummu haalama nan hewata haalama nan ɓurta e gallam o etomi haalama ta aɗa jogui pouvoir mo ganduɗa aɗa sikka mataw an aɗa jogui dalilu walla makkam arde e gallam no beldireɗa a tottir des ordres no beldireɗa ummu encore une fois hat place belle sœur so wona ɗum ay ko dokkunumami ko seeɗa e considération mi heɓtat ɗum nani mi yi joni ani yuma omo waɗanma doit suivi comment no ɗuminirɗamo no nini c'est pas bien saɗa wonde yuma cuɓel so yiiɗi dañde barke kala ko yumma haalanma ɗum woni priorité sa yiiɗi dañde barke mbimata prochaine fois et puis kadi sa yettima a wawi wade foof noddum nodduma téléphone oɗon nanodira oɗon kalda an e makko j' espére que a faami no mbirumami ni et puis ganda aussi kadi ko jangde nawma toon goɗɗum nawanima toon so wona jangde mi yiida nandema e goɗɗum so wona jangde tan ala goɗɗum ko jiiɗu nandema so wona réussir de total cuhlumema faami de tinno noon tinno baboya tinno ganda aussi kadi ladde weeɓani ladde kadi c'est pas facile wona ko jiɗɗa ko ko gowɗa galle mon ko wona ɗum tawaɗa toon ko goɗɗum ko ganduɗa ko a wowani ɗum ɗi ko faut toujours concentré et objectivement avoir les deux pieds sur terre la tête sur les épaules pour pouvoir surmonter tout ça ma ɗum ɗon moƴƴani e maɗa j'espère que a nani kam
hattino e an tan somi nanino ani galle ma fof on gonti ndondi on cumino haw gonti ndondi koye ngalam jaɓɓata ɗo sah wiide on yallo yurmo yaafo ngati haajam ala e ma sa mi danata ɗo koko aissata wonɗo ko kono so hattino e an tan hay hendama soynotako taɗon kalata man dar wona aissata abdourahmane o wi oto hebbin haala min wona min ma aɗa haala mbiɗa jaabodira e ma a faami mimi ala on jot hankadi par ce que mimi andi an ka londe an a nafata e wuuro a nafata e ladde sa acca ay to gacceɗa ɗo so a tawtamo ɗo kadi ko ɗo tawteɗa ɗo jooɗi hay batte ala ko pirtata e aduna ma ka ɓoccode ay ko mbiyatama ñande fof ka ɓoccone ko ka ɓoccone kam sa udditani nder sa fusani nde a wawata naftorade te an kam ko ɗo tan gontaɗo jooɗi hay batte ala ko pirtata e aduna ma ko jarneɗa noon kon ha tahat aɗa kinemane cukka e ndiyam ɓoggine mbaɗa e kinemane aɗa waɗe dire ko aɗa nawe hu nokku fo aɗa dirne nokku fof ko an andi ɗum min haajam ala hen hunde wotte to mbiyatmami mbiɗa so jiɗɗa yiide toujours tu tournes autour des problèmes toujours tu tournes autour des inventations des problèmes sabi allah e nuraɗum hokka amen jaam mbaɗa concentré e vie ma pendant 12 ans aɗani a etaki wadde hay hunde kono nawma e yeeso mais pourquoi mbimami ƴaama an ka rawandu radde an hay sa mayno e ladde boyiji congatama an gata firtani aduna e lakara a firtatani kadi an kay ko gaɗata mi ettaki hedde aɗa ko mbiyatama mbiɗa sohluma mi jotta ko ɗo noon mbiɗa haalde ma ko ɗum ɗo cohlirdemami gati mbiɗa andi debbo ma ne yirlo e nder galleji galle fof ene waɗi ene yongino pour ndaara ko yimɓe kaale ko kaalani mi ala jot pour jooɗa ɗo mbiɗa wima quoi que soit tawa kam gallam ko jimmi haalandema ko toon mbawmi haalandema ɗum galle ma mi ala jot arde galle ma e ko cikkuɗa koye bedde ko ɗum ndiɗi mi ala jot arde galle ma adam saɗa jogui kaɗa haalnami heɗo kalnama so jogui kaɗa haalnami min kuccita e am kalna kam so wona ɗum e d' accord kono mi arani galle ma an a arande par ce que an ko poɗɗen haaldude ko alay sago koma gara wonani welma noon walla mi ƴeewa koye mettuma alay sago koma gara te o mi waɗa feere no garani mum gati ɗo wonta ɗo so woni ɗon nokotama niidi moƴƴi neɗɗo mo ganduɗa elle safara nde garɗa e galle fof ko des probléme eɓa haat galle ma dokka min jaam une bonne fois probléme sur probléme chaque jour des probléme au final min min mbawi hay wurdugudam min jiddam e d' accord vas-y guddora damal ngal mimi anda holno neɗɗo ni iwirta ina yiɗa ɗum saka ne resa ɗum soxna bi ma lay jox du bu ndaw de gis nga bii soo ko defee nii ma la ko waral bu soobee yàlla dina gën kerka waaye nag dafa am noo ko war a defee de waaw gis nga butéel gi bii nga xam ne moo yor ndox gu ñuul gi danga koy wis ci nekk bi wis ko fépp fi nga xam ne mu tànkam man na faa teg benn toq rek bu ko ci jógee mu jam bii bu xonq bi mbir maa ngi nii de gis nga bii na laal ci lal bi nga yekkati lal bi ñaf ko ca ron lal bi suufu lal bi fépp nga wis ko ca gis nga bii danga yëkkati mat laaba na ko ca yom gis nga boo ne ko ca yom wacce ko waaye balaa loolu daa am loo jiital ñetti mat nga koy mat nga ko fa yom boo ko fa yom wacce ko rek nga teg ci mat laa bi ñetti yoon bu soobee yàlla boo ni ko defee néeg boobaak mat laa boobee noonu kenn dootu fa jaaxaan ku dul yow alhamdulilah seng bi yaa koy xool ba bet set keneen jigéen du ko xoolati
allo oui kaw mamma ɗum de ko Absa ça va kañum de hayo kaw mamma ça va comment vas-tu ça va je vais bien aɗa selli walla mi selli aɗa selli anne mbiɗa selli mbeɗa jammi wayri nandema way ko aɗa haaji yiɗi tan aɗa faama rek gon kay ça va très bien ça va alhamdulillah en mbayri yidirde de kaw famma aɗa faama rek ko jotoyɗi tan mais haqqillam no vraiment nanayi ma quand même gon kay min hoore mi juutan hakkillam are ma mbimi fatmi nodduma a waɗi ko yoori a waɗi ko moƴƴi d' accord comme jinnoɗoma wiide dimanche garowo ɗo henno eyyi comme mbaɗɗo organisé yendo pour bottari gara gottoɗa galle an dimanche on ko nanggam mbeɗa nangi haaju yi kamuma no mbawmi yiwdema ni eno mbayrumi yiidema ni kala ko nangunoɗa ɗum kam ko min ñaaguima woppu gara min mbeɗa andi ko gonga e ma te an ka neɗɗam mais mi yiɗa salanaɗe ma e hunde mi ɓaymi waɗi noon an kay fimi kona feewa tan nelga kam ala gara comme jewnuɗoma aɗa mbiɗa wawno defte mi nelduma walla min mi ara mais ko an jimmi gara joni noon mbeɗa joginoɗo rendez-vous mo fonnomi yaade de neɗɗen goto de wiye Mamadou Ba no fonnototo remi 500 000 somi yahani affaire o hawnoto seeɗa de he ɗum wona probléme kaw mum sa ari mami totte 500 000 ko mbiɗa ko c'est sûr mbimami sa ari sa welama ni mi rokkuma 2 millions an kay ar ñallanam tan andi min kam vraiment ka sigilam ka neɗɗo mi yiɗa kadi aɗa ñaago hunde yimɓeɗe wasa wadde ɗum gonga wonto kowmami mais ɓayri wayi noon ala probléme je waɗi moƴƴi inchallah je serai présent feere mbawɗa foof yo midi tawɗo jewten ƴetten temps men an kay no jiiɗiɗa fof ko noon tan wayi woni tawi allah ɗum noon moƴƴi mi weltima weltima Hafsa a jarama merci beaucoup merci wadde marche inchallah ok ha dimanche Allah jaaɓi merci si moom kawam mi wayrimo noon kaw mamma moom di nga ko moom waaye nag te am lu muy bañ de mbañ gi mooy boot bu la kenn teg boot leer na xam nga li ma wax bi xam naa ñuul bi wis fépp ci ron lal ge kaw lal bi mat tëdd ñetti yoon leer na soxna si bu la nit gisee di nga am gàcce de di nga am gàcce gu maga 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 mag waaw wax naa la de yàlla baax na dinaa def sama kéem kàttan li ma ci mën yëpp dinaa ko def sama problème mooy que nag moom ci kër gi lay yendu bi mu sëysee ba tey o liggoyaaki koye galle he tan o woni joni noon mbiɗa andi kam tiiɗat seeɗa kono ko mbawmi ko fof ma wawi wadde ɗum pour mi wawa wadde no mbiruɗa kam ni par ce que déjà man maa ngi yoroon double kele bi ma fa tuxoo ba léegi maa ngi ak caabi bi léegi man dinaa jéem a xool jour bu muy génn wala su demee marché rek ma profité dugg fa def li may def balaa moo ñëw incha allah. naa ne daal samay wax de mën naa yendu àll dem leen dem waaye guddi guddi mu ñëw lii sama bot sa bot beneen bot mu toj bu tojee gàcce la de dégg nga bugguma nga ñëwaat fii nag naan pol séeréer bi bu boobaa man ak yow lay doon te bugguma ko ndax du ma waxantu d'accord sala jaɓi minani okoy nekk ngaale oxostinalen ko xaane ko fofi yaaro ko ni siidide xaaɗo baale a jaram mi nani no fewi ko kalɗa ko so Allah jaɓi man waɗir no mbirani allo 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 oui Hafsa ça va Fama no mbaɗɗa ça va de selli jam tan ni mbaɗɗa e tampere mawɗum ne alhamdulillah ça va bien ça va wonade selli en mbaynodiri aya haali gon kay no jam bébé Aïcha omo selli omo e jam
allo Fama naam min de komi jinnoɗo ɓadde mi invité ngara galle ñalla yi habsa est ce que ƴeewi ko mbiɗa ho galle mon kay mi wana tuttuɗo anen ar tan comme defde bottare tan mbiɗo waɗi invité yimɓe comme jinno tan ngara ñalla ɗo annene i habsa a waɗa kam comprendre rek gallo moy lol de ko tahi mbiɗa moy lolu ana majjay ko gurmi ɗon ko fof e galle o voilà raison de plus noon a faami ko nguuranɗa ɗo e galle ko aɗa haalane yedde ko fof comme jiɗɗo noon ngara tawtoreɗa ko jogori kewɗo ɗo ko ngir mbawa laɓɓinde ɓandu ma ah bon ah si par ce que ah le siri ne laaɓi ko kalantumami ko par ce que a ɓooyi haalde aɗa yedde donc hankadi noon ko oɗo wiyata ko comme jagguɗo coupable am a faami a majjan mo gondunoɗen ɗo gueɗe ɗe waɗanoɗe fof an ko ganduɗa a wawde réussir ko ha tahi jaltuɗa gallo hande min ko Allah koko waɗi ham koko walli kam mbiɗa fawi hen junggam e preuve uji am laaɓi ceer ɗum noon comme jiɗɗo gara tawtoreɗa habsam sago Allah sagama mi marsole jaaɓi joomum e moƴƴi wonde mami faade dimanche inchallah ok ha dimanche sole mais an ko tahi jiɗɗami noddam aɗoma insi gilnayo mi noddum ko woni anden holko woni probléme ma e noddudema noddumo jinmi ko noddamo noddumo mais an holko cohluɗa holko mbatta préparé noddango kaye batte ko mbaɗɗo organisé bato comme jiɗɗo wadde réunion de famille enen fof pijen jewten a faami mi noddi kaw momo ko garowo a faami mi noddi kira ko garowo a faami ko ɗum tan jinmi gonen e jaam mbaɗen fête men mbaɗen ñalde men gottoɗen a majjani no wayi absa aɗa andi ummu hay so mi wimo absa wimo yaar ɗo o arta sabu ko kewɗo probléme taw o jaɓata ɗum ka wadde noon gonen en famille ndeeƴen mbasen noddude ummu mbimami ummu a noddatmo te ko garowo sa andi sa wimo yo ara o jaɓata arde mbiyama au moins ça entreprise o kamɓe fof en mbaɗimi invité koɓe arata ɗo ñallude heɗum tan a ƴettan téléphone ma noddamo mbiyamo ka battede remise de prime ka docteur cadeau ma donc ɓe mbaɗata ɗum ɗo koye galle ma he a waɗi invité a waɗi bottare a waɗi invité yimɓe fof kamɓe koɓe aroɓe haade noon haaɓe gandimo haaɓe kewi arde ɗo saaha haaɓe tawmo ɗo yoɗan ɓe ngar ɓe mbasa tawdemo ɗo yo ara o tawtore absa a ɓurani kam andude ummu a ɓurani kam andude ummu de ummu hayso koye aljanna nanoɗamo no wawde mawo créé probléme ɗum noon accu tan ummu won toon enen gonen ɗo mais an ko woni ko tawi yiɗa noddu ummu walla waɗa probléme woni hakkude mon holko woni hakkude ma e ummu ko kulɗuɗa ummu noddumo aɗa wiyami wawa mi rokkima hay idée mo mbiyatama pour o wawa arde a wawa haalandemo ɗum o ara ko woni an ala fa a wawa noddude ummu ara sa wima ko habsa o jaɓata sa wima an hoore ma o jaɓata mi wima ya wima ko entreprise o haɓe gara ɗo ñallude ka batteɗo prime ɗum nesat aɗon ko jinmi haalandemo ƴettu téléphone ma nodda ummu yo ar so tawi wonko woni hakkude mon kadi mi anda mais holko woni hakkunami ummu wonko cuuɗata holko cuuɗami exactement holko cuuɗami wona ko noon mbiɗa dara mi noddamo une bonne fois ganda min ala ko cuuɗami hakkunami ummu mais so ari noon ko wawide kewde galle fof absa en tout cas an fawi ɗuma jam tan heɓata ɗo mi no hande hakkille jiiba ɓernde yiɗa mi yiya ɗum wawa